Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Derɗiraaɓe wondaɓe min silmini dow moɗon, mi hofni on mi waɗani on barka. Ɗum derɗiraawo moɗon Adamu Jibrilla mo kuudal Plaku TV. Derɗiraaɓe mi yiɗi mi halla on nder video ɗo lawol ngol on tokkata on yaha on winda bindi gomoɗi, bindi sewɗi, bindi kala dede forme bindi fere dede on foti on winda on resa ko inde moɗon ha WhatsApp ko bo ha Facebook ko bo ha group ji e ko nandi e majum. Ɗuɗɓe ɗo mari haje man, ɓurna en andi en ɗo waɗa ɗum kal WhatsApp to en yerɓanan goɗɗo message en foti en waɗa bindi gomoɗi, en waɗa bindi sewɗi, en waɗa ɗi ɗo bari, en waɗa ɗi ɗo wuri, wala no en waɗirta ɗum to me en anda lawol ngol en tokkata en yaha en waɗa ɗum. Bana to ha dedei ko inde group ha Telegram, inde group ha WhatsApp, to a yiɗi a yaha a sanja a waɗani bindi fere ɗiɗo gomoɗi ko bo ɗiɗo wuri, ɗiɗo sewi e ko nandi e majum. Kanjum mai on en yiɗi en holla lawol ngol goɗɗo tokkata ya windira bindi mai. Arande mai ni hiddeko en nasta en waɗa ɗum habde abone to on abonayno ha chaine Kuudal Plaku TV gal YouTube, on lara bindigal jungo mon nyamo ɗum ɗo windi sabone, on yaha on abona e nonnon on lara gal jungo moɗon nano ɗo waɗi ba jungel ni, on ɓiɗɗa dow jungel mai, to ngel ɓalwini on waɗi j'aime hollugo video mai voɗi on e nonnon ta ejjite memugo ha partage, on partage video mai nder group ji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi e majum. E nonnon derɗiraaɓe dede ƴamol je on mari fu on asana min ha commentaire video ngol ɗo man ɗo, inchallah on winda on ƴama min. To on wala ƴamol bo on foti on asana min tan commentaire ko sticker, ko bo on winda ko mashallah e ko nandi e majum on asana min. E nonnon derɗiraaɓe dede ko larani group ji meɗen fere jankirde français, anglais, arabe kanji bo ɗiɗo maɓɓiti, inchallah on matotira be amin ha numéro 692 46 13 46 e ko nandi e majum. Dede hala compte TikTok monétisé ɗo bo to on yiɗi inchallah on foti on contact amin. Derɗiraaɓe arande mai ni en nasta gal Chrome, gal Chrome on ɗum waɗirta en yaha en nasta gal Chrome. Mi tammi en winda Chrome, wala nda Chrome wari ɗo, Google Chrome. Foti on wala Google Chrome ɗum Opera on mari ɗo bo fu huwan, navigateur je on mari fu sai on wara on yaha on winda ha mi holla en windata. To nasi nder navigateur meɗen banni sai en winda Yaytex bana on yiyata mi windi ɗo, sai on wara on klika dow Yaytex man banni. To on waɗi banni nda no ɓe waddi en, so en wara ha bindol je arandewol ɗo ha windi Yaytex, nda ha ɗo on wara on klika dow ton banni. To on kliki nda no ɓe waddata on, tammi on lari bindi man ɗon fere, so on wara on winda bindi je on mari haje windugo fu ha ɗo. Exemple min mi wara mi winda inde am Adamu, mi winda Adamu Jibrilla, mi wara mi winda banni. To mi windi ɗi haɗo mi cimmini, nda ɗi haɗo ɗo pat ɗum kanji, nda haɗo ni Adamu Jibrilla man no wa'i, nda haɗo ni no ɗum wa'i, nda haɗo ɗi ɗo womi, haɗo ɗi ɗo sewi, haɗo ni no ɗi wa'i, haɗo bo nda ɗi fu ni ɗi ɗo fere mi tammi on lari Adamu Jibrilla mai dede bindi mai no ɗi windori, nda ɗi ma on lari no wa'i fahin, e nda ɗi haɗo ni no wa'i, wala ni forme bindi je wala, nda ɗi ɗo ni no wa'i, nda ɗi ɗo bo ɗo bari e ko nandi e majum. Mi tammi on lari ɗi banni, en dirtani ha jotta ɗi timmai, ɗi ɗo ɗuɗi. To nda ɗi bo on yi no wa'i ha ɗo Adamu Jibrilla mai, mi tammi on lari de ɗo on ɗo fuɗɗi Adamu man ɗo waɗi bindon pamaron, e nonnon Jibrilla man waɗi maunde. To mi yiɗi mi hosa ɗiɗo ko ɗi mi resa ɗi mi mari haje fu mi waɗa inde am ha WhatsApp, sai mi wara ha ɗo, to mi yiɗi mi hosa ɗiɗo sai mi wara ha ɗo ha on yiyata windi copier, on wara on mema dow copier man banni. To memi dow copier ɗi copy, to wurti to joɗi copier ɗo ni bindi mai copy, sai on wara on wurta on yaha ha nder WhatsApp moɗon, to ha WhatsApp on yiɗi on waɗa ɗi, so on wara on klika dow toɓɓon ɗo
jotta kam mi yiɗi mi sanja inde am mi resa bindi man kanji. To sai mi wara ha inde am banni, mi tammi on laari nda inde am kam, inde am ha WhatsApp nda no wa'i. Mi wara mi wila inde man banni, sai mi wara ha ɗo mi lara bindi je mi copygo nda ɗi ha ɗo, mi wara mi klika dow maji banni. To mi kliki ni mi tammi on laari no ɗi va'i. To mi yiɗi mi jo'ina banni, to mi yiɗi mi ɓedda ko sticker fere yeso, to yiɗi mi lara ko flags drapeau Cameroon, mi wara mi ɓedda yeso, mi wara mi ɓedda yeso inde am mai banni. Tammi on laari ɓe holli am ɗum ɗuɗi. Mi yiɗi ni mi waɗa drapeau man, to mi yiɗi sai mi lorta nder bindi man banni, mi wara ha yeso bindi man banni ɗo, mi ɓedda drapeau man, nden mi lora mi kola. To mi wara mi copya fahin, mi lora mi vurta mi lorta ha ɗo mi copya ɗi banni. Ok, mi tammi on laari ɗi huwata, ɗi ɗuɗi ɓe holli am, mi jo'ina banni to mi mari haje. Wala mi tammi on laari jotta no inde am warti, tammi on laari bindi man. Non yiɗi fu, non mari haje fu on jo'inan, ko bindi gomoɗi ko bindi sewɗi. Mi tammi on faami derɗiraaɓe, on yettama, on yelanama khairu. To ni video ɗo fottanima derɗirawo habdu yerɓugol nder groupji maɗa fere fere ɗi a mari, heɓa woɗɓe bo ngol fottanan ɓe to ɓe laari ɓe bo to ɗo be deidei ko en tindini man. On yettama, on yelanama khairu. Wassalamu alaikum.